Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe dine gande kese on calminama e kuɓal. Yo tigi rigi en gari ɗo yewtide ko fate science astronomie woni gandal weeyo. En calmini dendagal bandiraɓe fo yiɗɓe lewnande kabaruji dine gande kese. En calmini afo belɗo hoore gañi kume e ni woni dendagal gorkombo gorko ƴere e ni woni Dakar Abidjan Lome mawɗo Sambali. Onon fof calminama on jarama beltanama. Yo bismillah moɗon Hammadi Bamba takki boy onon fof jarama. E tigi rigi l'univers woni weeyo men ngoɗo mawnugol muɗum ina fawi e dendagal hono loi de la nature woni loi mo taaride waɗi mo taaride wura kala hunde ko wodi wonko ɓuri ɗum mawnude e ko noon wayi ha yetti laamu jomiraɗo tagɗo ina ɓuri kala hunde e ni woni e dendagal e koode ɗeɗo gonɗe e weeyo men ngoɗo weeyo kala ne jiiɗa no ɓura wonde nde mawnude e ni woni dendagal e hoodere men nde woni nangue men ngue so wiyama nangue woni hoodere kono noon tawde ke men jeeya nangue ne waade e ni woni dendagal e hoodere hono neɗɗo wadata e woni baaba e bamukari e bamma ko bamma jibinma bamukari e walla dendagal on ko babiraɗo goɗɗuɗo woni hoodere nde woni babiraɗo goɗɗuɗo nangue woni bamma e ni woni dendagal e ni woni ko hollirta ko ɗeɗo koode mawniki muɗumen ina daɗi wiyade sanne no fewi e hay haalde ɗum de tan hulɓini ala ko haali kay e ni woni dendagal so neɗɗo andi e ni woni dendagal mawnugol muɗum ni woni dendagal gandal weeyo science astronomie so tawi neɗɗo andi ko woni dow ko e ni woni dendagal so hoynima e ni woni dendagal maw andu wonde jomiraɗo ina ɓuuri mawnude dendagal hono neɗɗo sikkirta ni simplement tawi yiyani dendagal ko waɗe ngoɗo weeyo ko e ni woni oɗo galaxie mo gurɗen o ni woni hoodere men ndeɗo wiyetede e ni woni nangue woni naine zone e ganda soleil e nde mawni mawnugol e ni woni dendagal ɓuura aduna men ngo mawnude laabi 109 e kono noon kadi e ni woni dendagal ndeɗo hoodere wiyetede Arcturus ne ɓuura nangue men ngue mawnude fodde wonde laabi e sappo ina ɓuura ɗum kadi jalbude laabi 54 ayi donc firti ko mawni ko muɗum daɗi wiyade sanne no fewi yo ndeɗo hoodere kadi hono nde wiyete ndeɗo hoodere wiyetede Aldebran ko hoodere mawde sanne no fewi e goɗɗiki muɗum e mawnugol mum no ɓuura ma nangue men ngue mawnude fodde wonde laabi ha boye temedde e ni woni dendagal ƴeewa nangue men ngue mawnude no ɓurde aduna men goni kadi ɓuura ɗum mawnude laabi temedde kadi jalbugol muɗum kadi ina ɓuura kadi e nangue men ngue jalbugol e ɓuuri fof hulɓinade e jalbugol e ɗen kay koode gonɗe e weeyo kala e ni woni hoodere ne waada e ni woni hoodere wonde nde yeeru gaska saldu caali ene wada tawi gaska woyndu huno kono mawnude ni ha ɓooya kadi e ni woni dendagal woyndu e hakkude wuuro won hoodere nde taw ndeɗon fotino wuuro mawnude ni e ni taw nde no fotino woyndu ni ha ɓooya kadi nde fotano e région ni e ni woni tawa dendagal nde hoodere no fotino ni woni diwan ni e wuuro ni e ni woni dendagal yaha ha ɓooya ha fotano leydi e ko noon wayi donc koode ɗe ko noon mbaade e goɗɗe ɗe e ni woni dendagal ngoɗo weeyo ko woni hen kono ha woni sanne no fewi ɗeɗo koode fof kadi koɗe tagaɗe koɗe jibinaɗe koɗe maayoje eɗe ñaama eɗe jara woni dendagal to ɗe goni ɗo eɗen jogui énergie sembe nucléaire majji ne dunco eɗe kuɓɓa e ma yaha ha ɓooya leɗɗe ɗe so dosima taw ala ko duncata ɗum e ni woni dendagal wona ñamde hoore muɗum nder ñamgol ñamata hoore muɗum ngol woni dendagal wona e mawnude wona e fefde woni ballon pompateɗo saɗa pompa ballon aɗa hebbina ɗum so tawi a dartinani tan e ni woni dendagal ballon o fettat donc kala ko taga e ko wuuri ina waɗa émettre énergie woni neɗɗo e ni woni kullel ko bawguel woni fof lekki taw ko taga tan no jogui no fuɗɗi ina jogui kadi no gasirta e waɗata no fuɗɗori ni gasira noon ni woni dendagal ɗeɗo koode fof koɗe maayoje eɗe kulɓini kulɓinigol kadi maayde hoodere wannoon ko sembe ko énergie so maayi kadi wona maayi tan kadi majjiri noon tan kadi yeehi ha laaɓi e ni wonti goɗɗum kala ko woni matiére ha paari wonta perdude wonta majjude ha laaɓa hay neɗɗo so maayi e ni wontata koye leydi he ko hen ummino ko hen jeeytete kono noon kadi e ni woni dendagal kala ko wawi wonde mbiɗen hay soko hayre so natti wonde hayre walla jamdi wontude ko leydi matiére o kadi fatata koto ummino to ayi donc majjata tan toujours donc ɗeɗo koode kadi woni hen maayoje gonta ko wiyete e ni woni dendagal e trou noir ko woni wuddere ɓalere e ni woni bonde ñamore kala hunde kala ko ɓaɗi ɗum gulekkine daɗi wiyore sanne no fewi e kanɗon gasa kala ko ɓaɗi ɗum fooɗata ɗum spaquetisation woni dendagal way kono hunde ara e maɗa no woni murlum ni poɗira ɗum par garol ha gasa ha laaɓa noon nannirta hunde fooɗa ɗum ñama ɗum ha laaɓa ɗeɗo koode ne waɗi hen buleje ne waɗi hen gandanɗa mawnugol mawniki muɗum ina wayno sa joƴƴini nangue men nde sera ɗeɗo koode e ni woni dendagal ina wayno ƴettude e wordone joƴƴina sera huɓere ya ha ɓooya nden ɗon huɓere kadi sa ƴetti nden hoodere wonde no huɓere ni kadi joƴƴina ɗum way kono ƴetta tan huɓere mbaɗa ɗum e dow ko fotino e ni woni leydi no wurno e huɓere nde e ni woni dendagal leydi kadi ɓuura ɗum mawnude donc ko laaɓi ko tan e ngoɗo weeyo ko woni hen ko kawisaji jomiraɗo mawɗi sanne no fewi ɗeɗo koode ndeɗo hoodere
ndeɗo hoodere witende rigel kayrene mawnugol mayre nde ɗiwi war sanne no feewi ene woni des fois ene ɓuura aduna men go mawnude 10 fois kadi ne ɓuura ɗum wadde brillant ene ɓuura ɗum jalbude kadi ni woni ɗeɗo fof goni feccere majje goni ke feccere gurdam muɗum woni ɗe guuri gurdam ɓoyɗam duuɓi milliard uji way kono ɗe jaara cagatagal majje ni way kono nangue men ngeni wuuri duuɓi milliard uji ne heddora duuɓi milliard uji kono noon ke hakkude cagatagal muɗum sonde jalba ɗo aduna men gon taari ɗum seraji ɗo e adunaji goɗɗi ɗi firti kono wuuri kono noon ɗum ɗo fof so maayi kadi ni woni dendagal ko jeyno ko nawra ɗum ko jeyno nangue jeyno ko caggal ndi tagade ɗeɗo koode débris poussière o e punndi ndi ko ɗum hen adunaji goɗɗi tarto ɗi tagano ɗi noon adunaji goɗɗi kadi ni woni dendagal so tawi nangueji ɗi kadi petti kadi koko yadata e muɗum won ɗeɗo koode Allah e majje mawnude ndeɗo wiyeten Antares so tawi a ƴettinde a joƴƴinide ɗiɗo to ɗo to gon to nangue to kewende mayre mawnugol mayre nde arata hande yetto adumen ɗon yahande fawne ya Jupiter hande rangano Jupiter Allah e mayre mawnude woni gandanɗa hoore ma ndeɗo hoode wiyeten Antares ni woni kanji ɗe foof ngol ɗo mawnugol kadi ndeɗo wiyetende Betelgeuse ndeɗo ko mawde koode ndeɗo mawnugol mum no daɗi wiyor e koode gonde asman ɗe fof kadi ndeɗo ɓuuri jalbude ndeɗo ni woni scientifique en kolliri wonde kay kayre gueɗɗiɗi nana e mayre ma woni nde maayi duuɓi temedde jeegom ɓennuɗi ɗo ɗi e taw kode maayide gila nden ni woni ɓoyata jiyen pettugol mayre walla so ronki ɗum ɗo e duuɓi temedde jeegom garori konde maayore yimɓe araɓe ɗo e duuɓi temedde jeegom ko jiyata maayigol mayre pettugol mayre noon hoodere distance gonɗo hakkude mon lumiére gonɗo ɗo no ko dogata ɗum ko vitesse lumiére 300 000 km par seconde o alay sago distance gonɗo hakkude mon goɗɗi ekki so maayi ñande maayi nde a tinata tinoyta ɗum koko yaa ha duuɓi timma duuɓi gonɗi hakkude moɗon yeru nangue men gue joni nana hakkude men fodde wonde 150 millions kilomètres 150 millions kilomètres na vitesse lumiére dogata ɗum ko mintaji jeetati ɗi joni nangue men hange daraten ɗo woɗɗani men gue so gue ñifi tan ɗon to gue ñifi nde a wawi yiide gue ɗon aɗa yiya tan gue jalba kono so gue ñifi a yiyata gue ñifi sowona timmi mintaji jeetati andata gue ñifi wanno lumiére gonɗo hakkude mon distance o ina yaha tawa so a yotta ɗo kodene ko noon mbay ni woni dendagal nde ɗo hoodere witende Zeta Pipis mawnugol mayre kadi ende ɓuuri dendagal kala ko mawnuno e ngoɗo weeyo ni woni sa rendini ɗeɗo ɗange kalaɗe ɗe foof wonde temedere ujunere ni woni étoile sa rendi ɗum hoodere ene ɓuura ɗum mawnude kayre foof ni goɗɗindi mayre hakkude men e muɗum kayre nde wiyeten Zeta Pipis ni woni dendagal no wona 1400 année lumière woni duuɓi ujunere e temedde nayyi année lumière ɗum dogata ɗum te lumière jawedi muɗum ko 300 000 km seconde ni woni kono noon pour ni woni dendagal mbawen tinoyde ni woni dendagal lumière mayre yetto en ni woni ha ko woni to mayre to ko ganden ko hunde yettima meɗen ko jiyen lumière mayre alay sago 1400 année lumière ndeɗo hoodere konde maayore ene natti woɗɗude gurdam mayre kono noon so wiyama natti woɗɗude tan ko so tawi astronomie wima gandal wonde ɗum ɗo natti woɗɗude ndeɗo hoodere andu duuɓi million ngaji haalata ɗon firti ɗo e duuɓi centaine de millions ɗo e duuɓi temedde million ngaji ndeɗo hoodere wiyetende ni woni dendagal Zeta Pipis konde maayore so nde maayi ni woni dendagal ɗo to gonɗen ma en tinoy ɗum ɗo e duuɓi million ngaji ni woni ma jalbu ha ɓuura lewru leerde hay sinno ko ñalawma ha leera ha cikka ko nangue guerɗo taw lumiére mayre yetti meɗen ndeɗo hoodere mawnugol muɗum no daɗi wiwar sanne no feewi donc firti kala ko woodi matière goɗɗo ni woni dendagal ɗeɗo koode foof ɗe mayata so ɗe maayi ɗe gontoya trou noir kayre ndeɗo kon wontoyata trou noir kayre tan wotere lumiére tan konde waɗata émette konde feccata tan konde waɗa distribué tan e nder weeyo ngo ina ɓuuri dendagal gandanɗa to nangueji ɗi fof koode ɗe fof no potiri lumiére magge konge weddoto e nder air goto ko no ɓuura ɗeɗo koode foof wadde kadi no woodi ɓurde nde mawnude ndeɗo wiyetende pistolet ndeɗo kadi mawnugol muɗum kadi ɗum ɗo kono daɗi wiwar sanne no feewi tellement ndeɗo no mawni no jogui masse mbo concentration jeygue mayre ni woni dendagal so tawi kuddu goto ina peesa tonne kuddu goto tan jeygue mayre tan concentration tan ko waɗa ɗo concentré ko ina peesa fodde wonde gandanɗa hoore ma mbiɗen tonne goto Allah e mayre jeygue mayre hewde sembe sanne no feewi donc ɗeɗo koode foof koɗe guurɗe koɗe tagaɗe koɗe maayoje kala ko wuuri kala ko taga koko mayata ni woni dendagal woni wadde consumé hoore muɗum woni tanke wuurde hay neɗɗo jibinama waɗi ko cellulaji ɗiɗo gonata walde o mawna jibinteɗi ɗi ina ɓuuri hewde maayoji ɗi seconde fo ɗina jibine ɗina maayo kono noon o mawna so yaha ɓooyi o mawni o natti han gadine hebde ni woni dendagal cellulaji ɓeydojimi wona ustade e ɗiɗon maayoji ɓuuri hewde jibinteɗi ɗi ni woni kanko oɗo innamade o jiya wona ustade wona hofade haw arta wayno cukalel ni ni woni dendagal banggueji fof noon guila e ɓandu makko e bawal makko e sembe makko rutto e haqqilantagal makko hay ruttoto ha watano ko cukalel ni ni woni dendagal ɗum ɗon foof woni ni woni loi de la nature woni
dendangal ɗum ɗo yamirore godangal ko ni way hunde fof ko jibinama ko mayata ɗeɗo koode gonɗe ngoɗo weeyo kanje fof koɗe tagaɗe koɗe nanguiji ɗe ɓuura nangue men gue mawnude woni majji sa fayi sera muɗum nangue meɗen gue way kono ƴetta wordone pawa ɗum sera huɓere ni Allah nangue men gue ɗo famɗo te nangue men gue ƴen ɓuuri aduna men go mawnude ko ɓuuri ɗum mawnude ko nangue gue ɓuuri lewru ndu mawnude gandanɗa hono fodde laabi hay temen nayyi kono noon sa yi ni woni dendangal a wi nangue gue ne mawni ni woni a yiyani goɗɗum ko heddi ko kadi on ɗeɗo koode gonɗe weeyo donc ni woni dendangal weeyo ngo fof ha hawri ko galaxy men oɗo mo gonɗen wiyete ko voie lactée oɗo ina waɗi fodde wonde kono abboye 100 000 milliards d'étoiles ha 400 000 milliards d'étoiles e ɗange ni woni dendangal ko woni e muɗum ɗum woni tan ko waɗa estimation kono firti ko hono galaxy men o kadi ko waɗi kono e hewde ni kadi ne woodi kadi 70 000 billiards wona milliards de billiards so wiyama billiard no ina ɓuura milliard hono no milliard ɓurdi million ni ɗum kadi nana e ngoɗo weeyo tan woɗɗugo partout e ɗiɗo galaxie ji no goodi kadi goto fof waɗi kadi hono koode goɗɗe poɗɗe wonde nder e galaxie men hono ɗum ɗo kadi nan hen firti ko mawnugol muɗum e kewendi muɗum ni woni way kono arata haaɗi ni kono noon ni woni dendangal sa limi hunde ha heewi a yettima yi hunde fo a limi ɗum kadi a yi afara goɗɗo kadi ne yaaha yeeso kadi andu wonde a tampi kono noon wonto goɗɗum woni nana yeeso kono noon firti ko kala ko jiiɗa e weeyo ngo andu wonko woni yeeso muɗum kadi goɗɗum ni woni dendangal ɗeɗo koode gonɗe ngoɗo weeyo eɗe mawni mawnugol no daɗi wiyorte koɗe maayoje kala ko taga koko maayata mbiɗen nangue men gue ɗo e duuɓi milliard uji garoji kongue fetto so gue fetti ni woni dendangal kala dendangal ko taarinogue ma woni gue nawori ɗum gue suma ɗum hono aduna men go kam daɗata hen sabu woɗɗani gue no fewi ko 1.5 million kilométre kono ko woni ɗange goɗɗe goɗɗuɗe ɗe ko wayno gandanɗa hoore ma Iranis en Neptune so tawi enen wawani ñamde ɗumen ni ɗen ɗon kañumen jahat majjat gontata ko wumɓe tan ni woni dendangal yahoɓe e nder ladde ala fof to donki yanoyde wona yahata waɗi ere wonata yaha tan ni yirliya ala fof to ronki felɓodiroyde voilà donc firti ko ɗeɗo koode ni woni ɗe jiyeten ɗo ɗe mbiyeten ɗo koode ɗe yen gandu mawniji makkinde ɗi wiyore nangue men gue yeru joni sa ƴetti buliyel woli a fayi ɗum e feɗendu maɗa ni woni dendangal a ƴetti nangue a joguima ɗum ni woni dendangal heewi ha ɓuuri hoorema nde mawnude andu ko noon nangue gue wadata e aduna meɗen go ni woni dendangal so tawi koode goɗɗe taw hedde 10 kilométres sa joƴƴiniɗe hakkude moɗon ni woni ɗe kewa ɗe jotto neɗɗo o to gonɗo to on ɗo gonɗo ga ay firti ko taw noon hoore nangue men gue ina wawa wonde dow buliyel feɗindu tan gotel ina wayno nangue men gue ne waade e nangueji goɗɗi ɗiɗo ne wayno duɗal waadi e cuumuladde duɗal ɗum ɗo ko duɗal nani huɓɓa kono ƴeew cuumuladde no mawnude ni noon nangue men gue woni duɗal ngal ɗum woni cuumuladde ngu walla yimɓe mbiya briquette na waade e cuumuladde ni voilà donc firti ko dendangal ko weeyo ngo ko woni hen koko mawni tan koko taga hono ni no tagirɗen kadi enen fof ken origine goto saabu wonto ummodi ɗen to woɗɗani ni walla to woɗɗi taw enen fof en dawdiri ko gotel woni noon big bang wona waɗi nde ko hen matiére o fof yalti gueɗe ɗe fof jalti hen ni woni hunde fof taga hen bandiraɓe on calminama on jarama fof beltanama be bisimilla moɗon